ko min Oumar Sana Seydi mine jooɗi ɗo e ñalngu ɗimitore ñalngu moƴƴu ɗum an ko alarba mine jooɗani ɗo Fulagu e mois de août hande ko balɗe 21 alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah e nulaɗo muɗum en jetti jinnaɓe miɗe yetta ɗo giɗam lonto jinnaɗo on Ousmane Fadi Seydi mine joɗani ɗo dawwal ɓurgal temedere jawgal on woni Falli Diawo godaɗo Kolidiane e nene makko Salimatu so ɗi benni boyi o tawa e jejitaɗo rewɓe makko on woni Penda Balde e Thiaji Seydi bo e jogi miñirawo goto lataniɗo mo endu Allah on woni Maari o yita o yiyaaki e Falli am mi noddiɗo kala giɗoma kala miñiraɗo ma e ɗum noon an Falli kini weeti Allah fof minen joɗanima teppere jaliyagal gilama a yahani leyɗe tubakoɓe oɗen jaafoɗa noon mi yejjitaɗo giɗam on woni Mamma Talto so welima mbiya Mamma Souleymane jaafo a Falli am so ɗin ɓenni e garta tirin e ɓeygu makko on woni Penda e Thiaji Seydi Dia e Falli am wayri hoɗude kankuranji e gonji e duluɗi ena ndenoma so rewmaɓe beydani koyɗimaɗi pewta Falli am ɗum noon Kolidiane Diawo ko a ƴettuɗo Allah mi salmina ɗo Maymuna Balde ɓoyta on nanani konguɗi makko e Koli Balde on ko baɗirawo e Bocce Seydi Kolidiane Diawo si eɗen kala historia makko mbiyenten tarika makko kanko Kolidiane so mawɓe aada ena ginne boni hen tawa o ari e nder leydi Sénégal ko ɗo o jeeya kanko Kolidiane gandal makko e batte dannaya ɓembo hokki guidije ɗo ha leydi Guinée Bissau e mbawa ɗum limtu ɓembo andini batte ɓaleri e batte bindol ɗo ha leydi Guinée Bissau e mbawa ɗum andu kanko Kolidiane Diawo hande mine joɗani ɗo ɓiɗɗo makko e Kolidiane am wonna jiɗirɗe wawa heƴirde noon ko e nder studio jooɗi en e studio Faya ɗum noon min Oumar Sana miɗo joɗani on ɗo hande e nder Kolda kolidade Kumba kilo o e Libar wallahi nan bisimilla mon hetto ñañeji e buubaji e guitariji e korli e konguɗi Diawo ha Falli Diawo
Kaaji Seydi e Mari e Mangel e Bunda kala musidɗo ma mi noddi ɗo sababude Falli Diawo e Kolijan Diawo Falli am dawol ma bonani ɗo dawɗa ɗo mettani ɗo dawɗa ɗo rijjani ɗo dawɗa ɗo faala koye suudu mawdu dawɗa hande so a boni a wujji so a huuli reedu a wujji gila to mamtour mama maɗa ha gon bantan saare ala ɗon ka hedi wonno gila gon bantan saare ala ɗon ha santan jang ɗon Kolijan Diawo am mi mennannoma ɗon miɗen ñaganoma cellal e balɗe julɗe e battane moƴƴe an e ɓinguel ma fof on woni Falli Diawo e ngam boppa wambaɓe rewɓe yima jon seeɗa similla mon